kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde ayaw Piindi TV e yewtere men walla windande men Njannguen Pulaar jaam geno ñalle mon caggal yettine geno jurumdere jurmotoɗo jafoɗo juuɗe nelaɗo makko Muhammadou Rasulullah alayhi wa sallam en jetti en juuɗe nelaɗo makko kadi mo ganduɗa ko on woni mo tagroɗen en calmini en juurim dendagal sabbuji ɗi kala sababu woode ne mbiɗe ko jignaɓe ɓe yaaɓe yo duuso ɓooy yaaɓe ɓe e yo Allah watta foftorde mabɓe heddiɓe yo duuso ɓooy e kono ɗum ko en calmini joom galle o miñi kadi mawni ko en en juurimamaɓe en calmini kadi lewlal pina Abou Samba Diop en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe yewtere men walla windande men Njannguen Pulaar sikki ala en garti kadi ardude musidɗo men miñi men walla ɓinguel men on Elimane Gaydo mo ganduɗa eɗen jewde muɗum e kala saaha e to banggue technique ko ɓinguel men hono Abouba mo ganduɗa so tawi yalti on jeewi ɗum walla on kiɗima ɗum no hannirta ni ko allana ɗum e makko e en junata ko hen sona totten Elimane jaam ñalli baba mat en tamini bandiraɓe yeɓo men ɗo e nder leydi ha e caggal leydi kam fof en calmini en juurimaɓe en calmini kadi Abouba kanko nangi kaɓiri ɗe calmini mo no feewi no mbiɗani eɗen garti yewtere men Njannguen Pulaar ɗumne kadi no mbiɗani ko enen bandiraɓe gila yeeɓiyankoɓe enen maɓe ndendi yewtere nde ɗum noon wadde eɗen mbawi wiide e saladadi ɓuuri suttudadi ene garti hande kadi gam kadi etade humnude aaji hakkude men e mabɓe e kala kadi nde oɗo saaha yonti gam waddude yewtere e Baba Hammat ƴeewen kadi hande holto payɗen ɗum noon wadde Baba Hammat konngol artema eyyi Elimane a salmitama kadi ɗimmol hande ko hiiso mbatten ñanden en kaalino haala capanɗe pawɗe ina moƴƴi noon saɗa naata e windande mbaɗa refto ko janggunoɗa ko hay soko seeɗa won wiyoɓe refto won wiyoɓe rewto fodde no gandinaji mbaadi capanɗe ɗe pawani mbiruɗen tuggi ko nogas ha capanɗe jeenayyi en kaalino nogas holno ardi pawata hen ko capantati capannayyi capanɗe joyi capanɗe jeegom capanɗe jeeɗiɗi capanɗe jeetati capanɗe jeenayyi ɗon capanɗe ɗe pawani kaaɗi hande janggueten ko capanɗe pawɗe hande janggueten ko capanɗe pawɗe sen mbi capanɗe pawɗe noon alay saago mbaɗen ɗum gagga joni gagga o mbiyen jeefulɓe ina orna baali sappo jeefulɓe ina orna baali sappo o jibinira botti jeeɗiɗi
jibinira wurti jeeɗi ndamgal ngal ko holno foti ndammiri jee fulɓe jogi o hol no foti ndammiri jee fulɓe mbiɗen ko jee fulɓe ina orna baadi sappo o jibinirama borti jeeɗiɗi holno foti ndammiri jee fulɓe jogi joni fittugol gabba o fittugol wadde jee fulɓe jogii ko jee fulɓe jogii ko ko sappo ɗi o joginori ɓeyda heen ɓeyda jeeɗiɗi ɗi o jibinirani hawrata ko hawra no foti ko hawrata sappo e jeeɗiɗi sappo e jeeɗiɗi sappo e jeeɗiɗi sa lomtini sappo o en janggino sappo ɓeydo en janggino maande ɓeydugol wona en gandi jeeɗiɗi ɗo bindirte en janggino maande kawral wadde sappo e jeeɗiɗi joni noon enen mbawi lowde ɗum e haatuweere ɗo ko gowuji ɗo ko capan sappo ɓeyda hen sappo ko ni windirte mbiɗen o ko gowuji o ko capane wona ɓeyda hen jeeɗi ɓayda jeeɗi ko limande telde jiga ɓeyda hen jeeɗiɗi ko hokkanma jeeɗiɗi goo sa ɓeydi hen ndi ko hokkanma goo sa ɓeydi hen ndi ko hokkanma hokkanma goo wadde jee fulɓe jogii ko orni ko jogii ko ndammiri sappo e jeeɗiɗi sen teskima kala ko ɓeydi e limande capanɗe pawɗi tuggi koye sappo e goo capanɗe pawɗi tuggi koye sappo e goo tuggi koye goo tan ha tuggi sappo e goo ha capanɗe jeenayyi jeenayyi ɗum woni capanɗe pawɗi capanɗe pawɗi tuggi ko sappo e goo ha capanɗe jeenayyi jeenayyi wadde capanɗe pawata ko goo ha jeenayyi capanɗe pawɗi pawata ko goo ha jeenayyi mi anda sa faami ko jinmi hande sen en mbawi rokkude yeru goɗɗo en mbawi hokkude yeru goɗɗo
hol men ngal mata ko ngal tipngal ha joni seɗen kokka yeru mbatten ko gagga hande ko faati soodi capanɗe 5 litre ɓiradam nene makko hokki mo capanɗe 4 litre kanko faati o yeeyi hen liituruuji capanɗe 7 namdal gaddanal holne foti liituruuji faati 5 holno foti liituruuji faati 5 namdal ɗiɗi holno foti liituruuji heddora holno foti liituruuji o heddora famide wiɗen ko faati soodi capanɗe 5 litre ɓiraɗo nene makko hokkimo capanɗe 4 litre o yeeyi hen capanɗe 7 litre namdal gandal holno foti liituruuji faati 5 holno foti faati heddora e holno foti o heddora wadde mbiɗen faati jogii ko capanɗe 5 litre mo joginoo capanɗe 5 litre mo joginoo ɓeyda heen capanɗe 4 litre mo nen makko hokki mo ɗum ko hiisorde leɗi joni mbaɗen hiisorde hen taw capanɗe 5 ɓeyda heen capanɗe 4 ha joni mbiɗen saɗa ɓeydodira walla saɗa usnir moɗɗa ko junngo ñaamo paya junngo noon kadi ɓeydodira gowuji ɗi ɓeydodira capanɗe ɗe temedde ɗe e ko nandi hen walla ustodira gowuji ɗi ustodira capanɗe ha yettoɗo jiɗɗa yettade ndiga sa ɓeydi hen ndiga hokkat ma ndiga 5 sa ɓeydi hen ne ko rokkat ma 9 wadde faati jogii ko capanɗe 9 litre joni noon namdal ɗimma holno foti liituruuji ko heddora faati heddora ko mo joginoo o yii hen capanɗe 7 joni capanɗe 9 litre mo joginoo usta hen capanɗe 7 litre mo yeeyo ɗo kadi ko ustugol kono
hisor ne ko lebi ala sako ni taro wadde chafande jeene dow ga usta hen chafande jiidi diga sa usti hen digo dañata diga jeene sa usti jiidi ko hokkama tew no gas ala jeene Jeene. usti jiidi sa yitin jiidi jeene sa dira ko no gas mbi jeene jeene chafande jeene ala ko ala natti kan chafande kay way diga usti diga dañi diga ko do ha kan jeene usta hen jiidi diro gore gore lo telinta do gotel liɓɓo e peɗeɗi ma jeene sa usini jiiɗi ko rokkat ma jeene sa usini jiiɗi heddere ko jiɗi yo wadde ko heddori ko litre nogas ɗum ɗo ene wawi kadi lowade ha tumere joni wonno tan capanɗe joyi ɓeyda hen capanɗe nayyi diga sa ɓeydi hen diga hokkuma diga joyi sa ɓeydi hen hokkuma jeenayyi wadde capanɗe joyi sa ɓeydi hen capanɗe kokkalma capanɗe jeenayyi ɗo ko capanɗe jeenayyi nde diga o nani jeenayyi nani usta hen capanɗe jiiɗi diga sa usti hen diga hokkalma tan dañata kono jeenayyi sa usti hen jiiɗi hokkalma ɗiɗi wadde heddori ko litre uji nogas e ko fayi arde so Allah jaaɓi ma en ngar kala nde ɓeydu jiɗɗa ha timmi 10 walla ko ɓuuri 10 koko egginte faata banggue nam ma en ngar hen so Allah jaaɓi sa woni ɗo kom jeegom a woni ɗo jeeɗiɗi dañata ko 10 e quelque wadde natti wonde limre telde woni caggal limi ɗiɗi wadde hen gotel eggal faata banggue goɗɗo ɗo kadi ma en ngaro e ustugol won ganduɗa soko ustete ko ɓuuri hewde ɗo ustete ɗo ala e sago nden puskol arata ma en ngaro hen so Allah jaaɓi mi haala ɗo so tawi aɗa jogui namde e ko noon wayno eɗe jogui namde kono wayno waktu men woɗɗoyi guesi haalay kam ko hande kam a yañimen no fewi saabu guila ɗo ustugol ngol ɗo ɓeydugol ɗo haala ustugol ɗo wadde hande yeeru anaate dami ɗiɗi anaare ustugol anaare ɓeydugol foof kadi ganduɗa hoorema ko yeeru goto mo dokkuɗa ɗum kam ɗo waɗi fayida ɗo joni hanti mbiɗa ɗo gonɗen koye capanɗe e gowuji walla mbiya gonɗen koye gowuji e capanɗe to batte ustugol ne ko gowuji e capanɗe ha joni gonɗen wadde noon wasata yewtere aroni ma en ko egginte ko ha mbawa dañde wona limande taw ko limande nde teelani ko to egginta to nawa ɗum to ko dañata ko ɗum wadde mbiɗa ko ha yewtere aron so Allah jaaɓi inchallah ɗum kam ɗum mbiɗani tan nden kam ko diiso haydene koyeɓe gonɗen koye janggude hennete no fewi ɗum ɗon wadde anna jarama no fewi baba hammar eyyi andi to banggue hiisa o kala timmi 10 tan kala timmi 10 to banggue ɓeydugol kala timmi 10 alay saago mbadi wayloto woni ko egginte ko gowuɗi keddoɗo keddiɗo kono capanɗe paata koto capanɗe eyyi so tawi noon ko ustugol so tawi ko ustete ko ɓuuri hewde ɗo ustete ɗo alay saago ko nden wecceɗo arata nden pusgol arata ɗum woni ko en kalno ñanden mbiɗen so tawi joni aɗa jogui 15 mbuuɗ mbaɗa rewma buuji jeenayyi meta yaade ñamloyeɗa 10 joɓami hen walla weccet 10 ma joɓami buuɗam jeenayyi weccet 10 mo mi yomma buuji jeenayyi ma voilà deke ɗo Pulaar mo janggueten o Pulaar mo janggueten o mo gowɗen wadde o hol yewmi nduwoɗen ala en ɓeccata joguiɗen ko jooɓen
ɗum woni de bangue eggingol gol tagi mbiɗa woni jeeyade ko joore ganduɗa ma saɗa yahade ñamlo ko yahata tawa ala ade ñelade ko basal jeeyade ko basal wadde amma yeli amma yaade kam aɗa yeeliyo yahata tawa noon aɗa wawi waynade bandiraɓe après e ko noon a jarama fi baba amad a weltanama kadi no fewi ɗum kadi ko windande wonde fayida kala nde hiiso yonti enen so jii eɗen dogana ɗum tan enenne ko yidde en ɗum won ɗum ko nde mbiyete Njannguen en calino janggude hiiso ɗum saabi enenne ko joni gonɗen e janggude henete kanko kadi o jarama no fewi en beltinima bandiraɓe e kala kadi no mbiɗani kala hen sahaji kadi ko foti hen ɓeydede ko foti hen ustede arte juuɗe mabɓe nden waɗɗanni a jarama no fewi baba amad eyyi elimana jarama mbaɗa andi woni wiyoɓe ho janggi ɗum ɗo eyyi min kam nde wonno ko mi forani hiisa no fewi mbaɗa andi holko janggi ɗum eyyi kadi ko ma en gar ko ɓuuri tidde jiɗɗen ko mete ɓe gowani ɓe janggani farayse ɓe ina ƴetta hen famamuye ganda holko tagui ɗum ɗo ene waɗe holko rendinte holko ustodirte so tawi ko ustete ko ɓuuri hewde ko ɓeɗo usteɗo holno mbatta so tawi a ɓeydodiri ha woni sappo walla ɓuuri ɗon holno mbatta ɗum fof mawi gaari hen ko yeeso tan mbatten eyyi mi salmini on fof mi juurima on kadi mboɗo fadi kadi teskuyaji moɗon ɗum teskuyaji ɗi ne mballa no fewi en jetti Allah kadi en jetti ceerno Abou nangguɗo hen ha heeɓi ɗo Allah jarama on jarama ha saabon assalamu aleykum wa rahmatullah KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma